Ciicu. La famille, excusez-moi, je viens de me réveiller. J'ai appris des trucs sur les réseaux, j'espère que c'est pas vrai, s'il vous plaît. C'est pas vrai, oh. C'est pas vrai, oh. Je suis en train d'appeler Maître Yumba. Il dit qu'il va me rappeler. Il dit qu'il va me rappeler, je sais pas pourquoi. Je l'ai appelé, il me dit qu'il va me rappeler. Qu'il va me rappeler, pourquoi? Pourquoi il dit qu'il va me rappeler? Il y a quoi? Il y a quoi? Il y a quoi aujourd'hui? Excusez-moi. Excusez-moi. Je sais plus quoi faire, s'il vous plaît. C'est pas vrai qu'on est... C'est pas vrai, s'il vous plaît, la famille. Tout ça vrai. Excusez-moi. Assalamu aleykum. Haray mi wurike on fop lalandi si tawi ɗo e jam. Ala taw haray ɗo jam. Mi torike on partage nen vidéo maximum, mes chers compatriotes guinéens et guinéennes. Fewndo ka fewndiɗen ɗo, e yi programme ji ɗin. On anditi kun jiwun ɗo ka on anditali kun. Ko kun jiwun wonno yaltude waɗa musique e saayiji neeɓi fii Tumba Jagite. Nini mo gerude e échange ugol e Maître Yumba en. E woɓɓe goono ton fii humpitagol nouvelle Tumba. Ɓe alaa jaɓude, ɓe hinde, ɓe rappela e jinku. Parce que ɓe andi, nde ñande ɗo ɓe yalti ɗo, ka ko heccanki, ka ko hanki. Ɓe waɗi déclaration, wo Tumba no nawni. Wo Tumba nawni, ɓe naɓi mo kan hôpital kan Almami Samori Touré, kan Almami Samori Touré, sim fayal wawi. Ɓe wo kadi, c'est-à-dire haalaji ɗin no ɗuuɗi ha feƴƴiti kerol. Ɓe feƴƴi ɗon kadi, ɓe wi'i Tumba déplacama déjà neeɓi gila on say ko jama wonno hande fii Tumba, Tumba ittama ka maison centrale Conakry, naɓama maison centrale Koya. Tawi on suma, haala kana ɗuuɗi ɓe deƴƴintini seeɗa, mais ɓe naɓi mo few destination inconnue. Jooni noon ɓe wi'i Tumba no nawni, woɓɓe no inde o maayi, woɓɓe no inde o maayaali. Hande de, alaa yaltuwo ɗo hande a confirma na jama sina kamɓe. Ɓe wowlata noon kadi sa mi wowlani on PV ko waraɗo. PV ko waraɗo. E kadi Tumba, mi humpitike kadi ko laaɓi, yawɓe tawi Tumba ka maison centrale, ɓay ɓe yewtidi e makko. Ɓeyni waɗu tout possible, ɓay mawɓe maɗa ɓen landike, yo min accite. Jooni sa tawta min, min accite, sa tawtata min, min accitatama. Tumba wi'i, kanko, o buɓɓotako laabi ɗiɗi. Imo andi Mamadi na votana ɗum. Imo andi Mamadi ko votan, ko clown ni na iwtiri ɓaawo makko. Imo andi o na o légal. Imo andi yimɓe maruɓe gandal laamagol Lagine ngal, ɓen no empêché hay, ɓen no empêché hay recensagol. Partiji maɓɓe ɗi no waɗa dissolution. Ko ɓe yimɓe ɗo ɓe jokkata. O wi kanko ko buɓɓino ɗon buɓɓande otere. O arata ɗo kadi e o régime sifa ɗum ɗo la même chose, o yaha kadi. Parce que mo feliti o régime ɗo yanay. Donc, fof noon, ɓe immike sam, ɓe inni jooni ɓe empoisonnay mo, ɓe déplacay mo, ɓe waray mo, ɓe, ko ɗi piiji wonno hiide ɗo ni, na hay e fus. Ko yimɓe ɓe nunɗa wonno hiide ɗo ni. He, ay ɓe ɗo, ɓe accata mawɗo, ɓe accata paykun, ɓe accata mokoba, ɓe accata debbo, ɓe accata oɗo, sen jonindiraali juuɗe meɗen e Mamadi Doumbouya, ittuɗen mo ɗo, en fof meɗen o wuwira en gooto gooto. C'est-à-dire ɓe ala hawjude ko kamɓe ɓe ukkay toon no yaltoroyo, il s'en fout. Ko enen woni tampude, ko onon perdude. Immoɗen pour mettre un terme définitif à Mamadi, parce que o mo wonno yiide ɗo, ko neɗɗo mo yurmetaake ni en, Mamadi Doumbouya. Kun jiwun ɗo, kun fus wullinaku, sinaku ko humpiti kon Tumba maayi, ko ɗum won mo wullinde ɗo. Ko ɗum woni mo wullinde ɗo, na hay e fus. Ciicu ko won mo wullinde ɗo, ko sabu o humpitike nouvelle di ko tawata menen tigi woɗɗe amen, parce que so o noddi Monsieur Yumba, Maître Yumba, on ala mo ƴettude mo inde mo, je te rappelle après. Ko ɗin testoji tun, o sikko ɗi jama on ala andude kon ko feƴƴude. Jooɗoɗe ɗo, suto ɗon ɓeɗo ɗo. Ɓe on yi kadi rewɓe no yaltude ɗo kadi, enko sen, ɓenna Mamadi yo walluɓe. Onon oɗo no warde, no warande, himo nangande, ino yata fewton e makko, ino mo yo wallu on. Accon Allah, on tampi ha ko yiggito ton Allah taguɗo on, on tagi ɓeɗo. Allah no ha fittude fi ɓeɗo ɗo, goɗɗo wata lanitade mo. Onon koye ɓeɗo fewtoto e muɗum toro ɗon Allah. On gaynali taw. Hay hunde on faamali. Ko billazi nafsi biyadi, Mamadi Doumbouya sera attaché comme un maltron. Il finira plus que Sami Yetou. Il risque sa, c'est-à-dire ɓengure makko ne fof kala mi torike ma. Mi ala haalde so. Mais Tumba situation makko on. Ko Allah andi kon to fewndi. Mais ɓe ala laɓande Tumba si, ɓe ala laɓande jama si Tumba maayi, ma si ɓe warali mo. Alors que non ko kamɓe andi fi Tumba. Wana goto, ko kamɓe déplace mo. Ɗi programme ji, propagande ji so fof ko kamɓe. Tumba ala problème e ɗum. Parce que kanko ko sokaɗo, mo habbi ñalande nde o yaltata nde. Si tawi an a sokama, ñala iɗa habbi ɗon, iɗa andi fus a wata ka kaso ton. Ɓe wawi ma wadde piiji gonto, surtout si ɓe négocie. Ɗo, président Aliou Ba, Ceerno Mamadou yehi taw imo toon négocier makko, o jaɓaali. Ba Wuure en alaa fayda woɓɓe goono toon, min, pardon, Alpha Bakar en, yimɓe buy yehi kam maison centrale to tawi président Aliou Ba. Fii tun yo président Aliou Ba tawtu ɓe. Président Ali Barry ni si leydi ndi e kam ngu hiɓɓi, si leydi e kam nano ñaamo si hiɓɓi, o tawtata ɓe, parce que ko kanko wondi e goonga, ɓeeɗa wondi e fenaande nden. Iwi no laaɓi, penaale maɓɓe ɗe no yalti yaasi. Jooni non onon on alaa yiide ɗum non. On alaa faamude ɗum non. Président Aliou Ba, si tawi o waccuno ɓe ñande nde ɓe sakkitino mo naɓude ka suudu ñaawitirndu, o waalatano ka maison centrale. Mais vu que o salike, o darike, o daditike, hannde jama fof no woni fier e makko. Hannde kadi ɗo suti leader ɓe, anndaɓe ɓe, marɓe partiji politique les plus représentatifs de la scène politique, partiji maɓɓe no waɗa dissolution. Mais ce qui reste, les coups d'envoi arrivent à Conakry. Soyez-en sûrs. Piiji ɗin fof, les termes organisés par les forces vives arrivent. Ok? Si Allahu lanno jaɓi, mahintu, le combat continue jusqu'à la victoire. Allah taw ara ko wona ko wolel hara na goonga. Ko ɗum yolli en. Allah taw ara tumba no wuuri selli. Ko ɗum yolli en fof meɗen. Baada ɗum non haray ko en immo daroɗen. Sina ɗum ɓe accata hay gooto.